international kedi temma famoyen wa inayya keji meden albarka taskaram radio kode international kode radio on woni sautu fulbe meden garam makedi tenjo na du asli meden fulbe Niger Nigeria Togo fulbe Sudan Chadi e Guinea kedi ten kode international hato fulbe Masina Burkina Faso fulbe Mali Cameroon e Gambia kedi ten kode international fulbe Futa Jalo Futa Toro Gabon Benin Garem kedi ten kode international jogem Madina men jagen pulaku yendu inna sana ajibo jangen durande men international kode radio on woni sautu fulbe meden garem kedi ten jona du asli meden pulaku jenayi jogen ditato sakkinen digerda didina men wala bamaji international e gonga hettiri gonen e ton taɗalen ɗum fewreta jabenta jamben international en ɗambo hunde men giɗindiren cakaji meɗen hawtemma hoore men wallindiren international munyal bo en baɗeta to hafen mere nonnonde e nde ardinen jafindiren international kode radio on woni sautu fulbe meɗen garem kedi ten jona du asli meɗen to nyare yawareta to jabenta kulen bo merareta mbaɗen ellata cusɓe international medi en mbaɗe famarɓe ɗo tanayo mawɓe sorare janginen ɓikkoy men international semtende pawne men kolte fa ɓurduɗe yo kolte fuu ko lasni neɗɗo fuuta to mbaɗen international jangirde hunde men kaɓɗen ha jalemma majjere ngam pullo mo jangay fotan e mbabba international kode radio on woni sautu fulbe meden garem kedi ten jona du asli meden cahu bo hokkenta to solenta ɗawen bo ngam jungo ngo hokki ɓuri ngo jogi international laamu dongu men kaɓɗen ma dogginen maadilaku woni ɓe lesmin tato ya international fulaku joynayi hempiɗimoɓi jonde duniyaru e min bo mi sawri ɗalen maguyke international Allah barkiɗin hafsatu demmo yusɓi himrende kode radio sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulbe meden garem kedi ten jona du asli meden garem kedi ten jona du dina meden garem kedi ten jona du asli meden garem kedi ten sautu kode meden garem kedi ten jona du asli meden garem kedi ten sautu pulaku meden kode radio on woni sautu fulbe meden garem kedi ten jona du asli meden keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji fere ngam ta on daɗe.
debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. Kala debbo yiɗi be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 der Abuja ndarde goonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min don gam onon ma gonden be amin. Nyaloma don gostoro be gumbar radio mon domi taadi 49 der Abuja. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Baba Senegal President Macky Sall pullo bi pullo olami Senegal fesike hande Macky Sall on lami. Silmini dow moɗon minna dobi egge silminago ngo hayru mi silmini dow moɗon himɓe Allah tago hande bo mi fuɗɗirta ɗum salatu ma dow annabijo goto. Beddina fasaha min adabi eggi energimol am hande jamaje famo penane mi yewta on ko sale min adabi eggi mi don jodi ha sare telefon am de soni mi hosi sai bo mi noti sai mi jami hande ummoye noddata yam sai o wi Isa marawa hande on noddata ma warulaw adobi eggi emi pera jama'a Isa marawa anoddi yam hande rabo mi noti. Baba Amadu ɗan pullo hanko on noddatama oɗon mari ha jama'a. Bingel gogo, bingel gogo, bingel gogo, warwe bingel gogo. Bingel gongo bodu ngele bikon gogo bingel gongo labu ngele bikon gogo weli ambata yota na yotere mada gam bingel gongo watti mido yala to gogo jemma enange mido dari to wuro gogo jam nyalni jam hiri jam wali hecci Kenya ɗo kakkutumi nayi hanji joyi jarumi lumo gommi sorai
ai jami mai gatari mi saurayi albishir ma jami bujali mi saurayi albishir ma da na'am goro lumo fulako amta mato Abuja maliya lumo maliya on amtata lumo hulbe taso da na'i to doggoi taso rai to yaro lumo fulako Shadi non bo jamdi jeɗiɗi yahango jeɗiɗi e reta agogo UTC miɗo nana belɗum heɗitago kabaruji Code Radio International ha kilohas 1715 daidai Code Radio International gandure Abuja lesdi Nigeria ngam fantinki ifindinki bandiraɓe hulɓe nangowe Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane inde Allah jomirawo fuɗɗiray migol jimol jomirawo gaɗɗo letti waɗi kurɓe del leñol Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane jomirawo wawanan hande magam mima Code Radio Abuja lelanay mi walliram salati tasmimi ma jomirawo tan waɗi ɗo annabijo jagorɗo tagle duniya Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane alihi sahabu en mabbay watta ɓe to dere ɓe tokki lilaɗo maɗa ɓerde go'o na ɗiɗi Code Radio Abuja go'o yiɗi duniya Code Radio Nigeria kam fulɓe ɗum waɗa Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane inoddi o bandiraɓe ketti nane Code Radio gam ɗowtore men on nani gannanki taskaranje hulhulde nangowe Code Radio Abuja wallahi on nanay Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane kubaruji nangowe Code Radio on nanay funo windare fini on nane bandiraɓe Code Radio gam hulɓe ɗum waɗa on nani en gettu jomiraw fulɓe yiwi Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane noddi en bandiraɓe nangen Code Radio ɗi wodi ɗawdal men patoter ɗi wodi taskaranji ɗi beyi dontoɗen to der taskaranji famudi nayi nder Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran jamuɗen risku e nder Code Radio taskaran tariha bifodiyo ma iɗon to der taskaran suudu rewɓe e nder Code Radio andal ɗungurunda in taskaran Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran mawɓe jango e nder Code Radio adurgol e demat in taskaran Code Radio kubaruji nder asawere e Code Radio duniyaru siyasa taskaran Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane taskaran sumpo e wodi nder Code Radio ndehen e wodi taskaran koɗo Code Radio e wodi taskaran kettinoɓe Code Radio e wodi taskara kobli nder Code Radio Abuja hulɓe nangowe nane jimi hulɓe nangowe Code Radio on nanay Alba ba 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 do ya ki ko do
fulɓe Afrika men Dr. Bello boɗejo men jomirawo mi noddata an arande mi innata wallu fulɓe dariɓe ɓen jagganiɓe pulaku men ko ɓernde numtata hunduko am wawata limta e ɓe kuuɗe Bello boɗejo men tilayni mi nodduma annabijo mi innima non sahabu e ɓiɓɓe ma barka maɓɓe ni yiɓɓe ma ɓeɗitiɓe mi lenoyey ɓe gammide mantoyey ganiɗo pulaku men Dr. Bello boɗejo men karajo mi mantima mi welna ɓernde ma jungo am joganamne ma min mi laatungimowo ma kawtal hoore dental men dente fuuni wala ba Bello boɗejo men teddinemo musibɓe ngam o faabi sukaɓe men kuuɗe kalli o renti ɓen mawɓe men e famarɓe men getti Bello boɗejo men kellanemo musibɓe men jagganiɗo pulaku men dari adeji men nasi irde suudu men gaaɓi ol sekiraɓe men ko woodi e yaadu men kette dow daraniɗo men lamɗo fulɓe Afrika men Dr. ɗum en ɗiɗo men ko wannata goto men leyɗe Afrika men boɗejo hawti hoore men fulɓe gelle beladde men kowa welni e yaadu men barka lamɗo boɗejo men Dr. Abdullahi men weydi woori o hawti en o wartiri fuufiji men jagganaki pulaku men boɗejo ɗon wi'a fulɓe men andal pindi ngendam men dina be zamanuru men bo'inen gikkuji men ngendam be ɓosare men tajande men woni fulɓe men tilduren jangende men janginen be ɓiɓɓe men shahu ɗon nder kikkuma ngam a walliti tokkuma mawɓe men e famarɓe ma naftorake shahu ma fulɓe ɗon gettuma yidde ma nder ɓerɗe ma ngam a haajana wolde ma fulɓe ɗon mantoruma mi ƴetti juuɗe ma nde am faro maɗama Dr. Bello boɗejo ma balliramo e yidde ma jomirawo mi tordima barka mawde
hajo e hogonuma juuɗe am joganam nema min milatugimowoma kamɗo fulɓe afrika men Dr. Bello boɗejo bana wowa kala hitande hu ɗo lewru ramadana walla lewru korka yalti kode radio international abuja e tv ɗon jaɓa wazuji walla firo alqur'ana wal seningal wazuji dina islama gila modiɓɓe feere feere nder nigeria ema yasi leydi ndi him hikkama yiki wakkatire ɗon tiita wakkatire korka ɗon ɓadita ngam non kode radio international abuja e tv ɗon andina sobaɓe muɗum sobiraɓe jokkodiral ha yaki waddanke on tafsiriji gam wazuki ummatore julɓe ha to tawa fu tokkoɓe kode radio international abuja nder windere nde'e min ɗo andina on wiki hikkama bano wowa kala hitande fu dammugal amen ɗon maɓɓiti kala giɗɓe fu lildoyamin ko tefamin ngam anduki ɗiye laabi tokkata gam rokkukimin wazuji maɓɓe ɗi tafsiriji maɓɓe ha nder ndu'u lewru kode radio international abuja ɗon jaɓa wazu ko tafsir gila minti 3 ha yaki minti 30 ha ma yaki awa gotel walla sa'a go'o ngam nohon tefayɓe bayanu ha dow no ɓe mbawata ɓe nildami e tafsiruji ko lawol ngol ɗum tokkata gam huccuki wazuji walla ɓiro tafsir maɓɓe ɓe mbawai ɓe ɗaɓɓa nde e tongorde walla lamba ka'a gonɓe nder nigeria sey ɓe mbatta honde 9 honde 9 go'o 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 9 go'o 9 9 tati tawaɓe yaasi leydi nigeria sey ɓe ƴewnamin ha dow whatsapp dow nde'e tongorde hoodere 2 3 4 9 honde walla mere 9 go'o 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 9 go'o 9 9 tati ngam non dammugal amen ɗon maɓɓiti giɗɓe hoccuki teddenga tafsirɗu wawai ɗaɓɓa ka lamba gonde kode radio international abuja laabi ɗimin cakata ha tafsiriji amin hawti nder taskaramji amin ɗimin taskata kala jamdi 9 yaki 9 ireta ɗi radio nden bo min mbattay tafsir